الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe horɓe tijjiɓe leylatul qadar onon moƴƴuɓe ɓe on calminama on jurama on mantama on mbiyama hayyo oɗon jiiɗa saabi allah giɗoma almustapha sallllahu alayhi wa sallam o wi sa yiiɗi bande kalnamo je vous aime tous mbeɗa yiɗi ɗon saabi allah saabu oɗon jiiɗi almustapha oɗon jiiɗi qur'an oɗon jiiɗi korka oɗon jiiɗi leylatul qadar oɗon mbiya hayyo julɓe bandamen hayyomon wa idha ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum salam kisal yo wone mon onon julɓe yimɓe almustafa sallallahu alaihi wasallam aynam ceerno Ousmane gonɗen ko yewtere korka heddima seeɗa hankadi en mbino jammaji korka e ñalawmaji korka muñirte e dusrate ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ndeysan baraji mani binde hani deƴƴiɗa fof bandiraɓe sehlaɓe ko e qissa Moussa gonɗen en kaali Hamana en kaali Qarun en mbino le grand débat hakkunde Moussa e Firawna kono hade nden débat ji goɗɗi ne goodi min e ma est ce que eɗen jewtude e ɓiɓɓe men eɗen jewtude rewɓe men eɗen jiitorde jiiɗo mbaɗen débat goto fof adda miijo ƴeewen hol miijo ɓurgo moƴƴude ƴettinde est ce que eɗen mbaɗa ɗum ma en garto nde ɗe toɓɓere bandiraɓe sehilaɓe hade débat hakkude Moussa e Firaun yewtere mawde waɗi ɗon ɗum noon hande eɗen kaala holno allah jomiraɗo holno haadere Iblis ƴeew Iblis fof e huɗede Allah heɗi Iblis la ilaha illallah muhammadur rasulullah kidi ko Allah haalde Iblis قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين لا إله إلا الله محمد رسول الله قال له إبليس ko hadma sujjande mo tagir mo jungam nde Iblis sali sujjande Adama Allah ne wano hudde mo tan kana ala hay wiiɓe kañum tan jeeyi aljanna hay goto rendanu men Allah ɓe qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin kala ko neɗɗo haalanma e dewal Allah yo addu dalilu makko bandiraɓe sehla Allah wiiɓe gonɗinaɓe yo gaddu dalilu men bandiraɓe sehla la ila Allah so welama ko wela fo o waɗa ko wela fo o ñaama mo wela o wara mo wela o nanna aljanna mo wela o nanna jeeyi ko Allah ko wela waɗa Allah namdatake kono noon o wi Iblis yo addu hujja mum bandiraɓe sehla la ilaha illa muhammadur rasulullah قال أنا خير من خلقتني من نار وخلقته من طين إبليس ودي قياس بندو وي آدم تجراكو بكر من تجرامي كو جينغول من بوري آدم لا إله إلا تشغل دي أودو حجة مسلاني كونين أهدا قال فاخرج منها فإنك رجيم قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين وريوا ما كان هدا ما يرمي الله يو يلت يرمي الله ها يوم الدين تشغل كو إبليس جابي تشان عثمان يا الله هد إبليس قال ربي فأنظرني إلى يوم يبعثون أي الله tinno muñanam haade yimɓe ummotonde ha ummital tinno Allah muñanam ha ummital Iblis e qiyas makko bondo o yiyata komo funta Allah wala hawla wala quwwata illa billah qala fa innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al ma'lum Allah yima a muñanama ha nden ha on waktu gandaɗo waktu ummital o hande yimɓe aduna o fof gasata nde a muñanama ha nden bandiraɓe sehilaɓe qala fa bi izzatik la ilaha illa Allah muhammadur rasul tinno kidde bandiraɓe sehilaɓe fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al mukhlasin Iblis watiri sembe Allah
woni men hande mbatata ko ceerno men ɓe mbatira daira ɓe mbatira ceerno Samba ceerno Ka ceerno Diallo sa watiri ko wona Allah shirkini ƴe woni yimɓe iblis ɓuri ɗumen fa bi izzati iblis wallahi omo andi Allah kono noon taba makko bonɗo o mawnikinare makko nde ko ɗum haɗimo sujjande Adama saabu wona o sali ko yamirore Allah sa watiri a oppi Allah ko tabɗo a watiri tagaɗo an a jogorani dandere a jogorani dadde a jogorani hisde a jogorani dañde a jogorani suurede a jogorani huurede a shirkini sa mayi a shirkini a naati jeygol nelaɗo wi goto mon sene wata yo watir Allah walla o deƴƴa bandiraɓe sehilaɓe Ibnu Mas'ud mi watira Allah e fenade ɓuuri mi watira ko wona Allah la ilaha illallah muhammadu rasulullah قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين أسمع ما دول ما إمباول ما مجين بكم فوق هاي دي بيشان عثمان بين واترو بالله بين قومين بالله بين بدن شرك بين بكلاكي تلك بين بكلاكي جلادي بين بكلاكي في برباجي نعم إلا عبادك منهم المخلصين بين مخلصين يعني يا الله ركن إخلاص لا إله إلا الله سو الله واحد نون قال الله واحد قال فالحق والحق أقول الله واحد لا أملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين الله موهب جيمول بيرو إبليس ولا حول ولا قوة إلا بالله إبي أما جيمول هب يم هب الله وحده كوينغلهم الله نون على كونندي ها جيمول قط هل من مزيد بلد بيده يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد جيمول يا هاري أهيب على بيده ولا حول ولا قوة إلا بالله يا ما آدم عليه السلام ينكن faaɓe jeygol ujunere fof goto daɗata hen ujunere fof goto daɗata hen kono nela sallah sallam o leñol makko mbaɗen e yimɓe ɓe kono leeɓol danewol gongol e ngaari ɓaleri yo Allah rokkine aljanna bandiraɓe sehlaɓe enam on nani Allah ene haalde iblis enen goto men yewtita hay ɓiɓɓe mo Allah e mawnikinade looɓe ɓe o haaldiraɓe debbo kay ɓiɓɓe kay o disoraɓe men to walde Hudaybiya nelaɗo wi sahabaɓe yo pembo toɓe kaɗama nade Makka sahaɓe gone denginde ɓe hésiti nelaɗo ari o haali yummen Ummu Salama wi ande sahabaɓe wiɓe yo pembo kono ɓe pembaki kulmi kade mettere Allah yande maɓɓe kalko yummen Ummu Salama wimo ya Rasulallah hoto wiɓe haydara yalto tan pemboɗa sa fembima kamɓe fof ma pembo yew nelaɗo yalti fembi kamɓe fof pembi holmo o disni ko yummen Ummu Salama bandiraɓe sehlaɓe nam to walde Badr e nelaɗo ari kampi sahabi wi ya Rasulullah ɗum kanko ka bahya ɗum walla tan ko feerema oy ko feerema oy wadde ɗo moƴƴani ƴetten giɗoɗen ɓe boyli ƴogen jaren kadi kaɗen ɓe yarde ɗum waɗi Allah wi wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin aha disnoɓe sa wakkilima noon sa fellite wakkilo e Allah Ibrahim giɗo Allah o bam al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o waddi débat e waji goto e Namrud enen joni bandiraɓe sehlaɓe enen gandi kam luure ɗene keewi wuro men wuro sa ceerno kaari en daayira men daayira Samba en daayira Paare en daayira Kaali enen fof gaare jooɗe mbaɗen débat national yaltina e télé daayira mon ara daayira amen ara daayira woɓɓe gara enen fof joɗɗen sernaɓe gara almuɓe jooɗe yimɓe fof keɗo gaare bandiraɓe goto men fof ɗariga mum yo addu so tawi ɗariga amen ɓuuri ɓaɗade Qur'an en nawi so tawi ɗariga mon ɓuuri ɓaɗade Qur'an sunna en nawi ƴetten tan joɗɗen mbaɗona Allah jiɗɗen ƴeewen holko Allah ñawri holko Allah wi iɗum ɗo kayne weeɓi oɗo débat kayne weeɓi débat national Allah holko haali enen ko mbatten ko holen ko ɓuuri ɓaɗade sunna nangen gasi sen mbaddin ikhlas Allah yaafo en ɗum kay sohlane habde la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗum noon nenan bandam ɓe heewi ndeysan yummiraɓe jinnaɓe ɓe keɓata ko ɓiɓɓe haysa jangi ha waɗi ar ɓe keɓta ko mo mami arte ndeɗo toɓɓere so Allah jeeha ha oɗo débat hakkude Ibrahima e Namrud gasa bandiraɓe sehlaɓe aynam ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت إبراهيم ويمو قال من جومم كانكو ماينر كانكو وورنر كانكو ماينر لام دو يهين كان بدواي وورنر بدواي ماينر وين قدرت كم يبدي دو hen goto mbare oɗo mi yaafima ɗum min kay mi wurni oɗo mi mayni oɗo en Ibrahima waɗanima ko théorie wiyama c'est à dire parce que à mon avis ala Ibrahima wona noon kadi ko Ibrahima wimo qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al mashriqi fa'ti biha min al maghrib fa buhita alladhi kafar Ibrahima ay joni wona probléme Allah kañum addata nangue funna ɗum funnangue naw ɗum hirnangue joni an nangue addu ɗum hirnangue yara funnangue
ibrahima foolimo bandiraɓe sehilaɓe nam so wontiɓe yiɗɗeɓe ɓe horsinɓe ɓe fotɓe walludeɓe ha gonaɓe kalda e mumen jewtidon pamodiron kañumen gon huuɗoɓe ma a sigi oɗo ma faam oɗo famata oɗo kalɗo waɗa débat o foolete hol sababu gila o jibina kanko o sikkata ko wawa wonde ko wawa moƴƴude o wawa fewde cukalel jibine gilla yaade duuɓi ɗiɗi so fini subakima anguel allah firtima hoɗo janɗa a rufi ndiyam so watti yaade yimɓe koye kuɗel ngel hoto janɗa gel subaka aɗan fijata ko joni gartuɗa so fuɗɗima janngude an ɗo li collège haade makko yaade collège en tant sixiéme admani yo allah firti an jaasi an kuɗaɗo o so yi collège o janggaɗo wi kono ko an jaasi guiƴemi fof paami guiɓe fof dawi guiɗe fof an ɗo gonɗa a foti resdani a waɗaka barke a jogorani nafde a jogorani fewde so gayni lycée o yiiɗi ƴamde mo so ƴami mo yumma ko yiiɗa walla bamma ko yiiɗa mbiya min kuɗima a waɗaka barke an kay a fewani a jogorani wonde an jasɗo guiƴen ɓuurma ɓiɓɓe bamma ɓuurma ɓiɓɓe kawma ɓuurma gasi oɗo o cikki oɗo hoɗo nafara hay so yiɗi jinnaɗo makko omo hormi ɗum ko jinnaɗo kono gilli ngala mabɓe ƴeew cukalel yalta galle walla mawɗo walla ko sagata walla yaara duuɓi sappo e jeeyi walla sappo e jeenayi arta wiya hayyo tokor baba ko hoto ñalluɗa min payinni hoto gonnoɗa joni garɗa e wottima aɗa simis ma o tulmi ade min guppanma raki wuppanma woni e simis mum otono arta wiya an to jaɗna an kuɗaɗo gel subaka artaji yimɓe dawi guesa ana dawan an kuɗaɗo hoto gonɗa e baba ko police nanguno min atinani komin nangam gil suba police min gonno hanki jamde min gaydi bala men nden police nangi min yow gila hanki jammo mon police atinani te ko kuɗatama ko wona mo wofa allah aɗa mettini hen ala ko haade bande en ɓiɓɓe bamako ɓiɓɓe yuma mbiya o jaasi ƴe ɓi kaari ono way jasde hay so yari sangara hay so yaade sukaɓe rewɓe mbaɗi baal mbaɗi bar a dugatama ɗum dokotoɗam ko haade ma yennede an haade makko kanko ɓiɓɓe bamako ɓiɓɓe yuma ngal ɗo kiram ɗum wari en bandiraɓe sehilaɓe sukaɓe so mbaɗi bonde so mbaɗi ko welade allah en mettinta o pasani haade ma herso ɓiyi ko pasani walla ɓiyi ko dañani walla ɓiyi ko ala kalis walla ɓiyi ko mahani guiƴi en daɗima guiƴi en mahi ana mahani ana borama ana fewani kono hayso yaade rewɓe hayso yeehi bal hayso fosima ɓeeɗo ɗum musatama wala hawla wala quwwata illa billah ponnoɗo ɓurde horsindemo gila jibiɗa ko humiliation ɗum waɗa jomum so mawni hen sikkata ko neɗɗo foti fiide ɗum o wonta ambitieux o wonta kiro o sikkata kala piiɗomo ne foti fiidemo kala jennuɗo foti ina o ala prestige o ala teddugal o wona libre so ɓiye wi ɗum pasan mbiɗa wona probléme ko hoddiru an tiye intelligent an tiye malin an ka jambar an aɗa feewi an aɗa moƴƴi mais très bien no foti daña 15 mais très bien aɗa wawi addude ko ɓuuri ɗum ni no foti daña 9 wona probléme min nde gonmi jeune ko nilaro gonnomi ni mi dañatano moyenne mais ɗum hay dara arsu ko wona e diplôme o woni ɗum wona probléme tokata baba wona probléme ɓeydo effort aji ɓeydo football hol kawɗo minen kawi bravo onon kawi hande bravo mais félicitation mon fils oto satwide an hoto jaada ka pettenere bal yo allah firti yimɓe fof janggue e jangade yo allah huuɗe onon kay mon gaw onon an kay arwata an kay a dañata an kay fewata oɗo mawnata ko ala prestige o hersinta bamma o yewnata wuuro mabɓe o yewnata galle mabɓe kono ma ho toon saabu toon o foti hoɗi bandiraɓe sehilaɓe gaɗen janggen débatde jewden e ɓiɓɓe men jewden e rewɓe men goto fof rokke hakke mum amoni babiraɗo aha kono noon hen sahaji sukaɓe keɗonoɗaɓe soɓe janggi eɓe gandi aduna o joni no yarata ali wi yo neh ɓiɓɓe mon e jamanu maɓɓe wona e jamanu mon ɓenni waji goto o fii suka debbo bamma ko wimo an aɗa fiya rewɓe yi ande a jogorani yimede wiya o sikkata ha joni yimɓe ɗe jime baale fendo jenggaɗano ɗum nette joni ko technologie joni ko téléphone aji jamanu maɓɓe en seere jamanu kamɓe ɓuuri intelligent min téléphone aji suka pewnantami mi wona intelligent komi nilare on ɗo domaine ɗo pewɗa foof an jinnaɗo on domaine ɓe ɓuurima andude il faut débattre jangguiden goppen mawnikina naata aljanna sa haalnama gonga jaɓa e namno ha tenke gonga saria so yama allah wi nelaɗo wi hayso jiila da'ira on jiila tariqa yow ɓiye o ko haali ko haala allah e haala nelaɗo so haala allah waɗ ɗum tal pour kaɓɓa so haala nelaɗo waɗ ɗum tal pour kaɓɓa hoto hul wiyede o ɓoorima ko intimidation woni ɗon bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo ne reyna surta bakara o yejjita o yaltani diine neɗɗo ne reyna qur'ana yejjita yaltani diine neɗɗo waɗi temedere neɗɗo allah yaafimo neɗɗo ne yejjita qur'ana allah rokkinamo qur'ana o ɓoraki ɓe intimida ɓe kulɓinma ana ɓoori rokfito ɓorade haydara ɗum fotitade allah tagui ɗen ko yurmade allah jogui ujunere temedere yurmede wotere o tilmini aduna capanɗe jeenayi o yafata ɗum neɗɗo sallah sallam wone mono bakkudinta nelaade son bakkudinaɗo o guittaɗo son bakkudinaɗo oɗon jafno allah itta on ɗo o adda woɗɓe eɓe mbaɗa bakkar ɓe jafno o yaafa omo jogui tuuboye omo jogui baraji omo jogui aljanna
sinno ko fewɓe tan gonta e aduna he sinno ko neɗɗo fof kala ko waɗi haasɓe hay goto heddata ko ɗo hen enen fof ken wofoɓe enen fof ken juumoɓe enen fof ken yejjitoɓe kono Allah ko jurmotoɗo ko jafotoɗo aqulu qawli hada wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu ghafurur rahim